Alhamdulillah rabbil alamin enen en dajik jekirden Allah enen ne sayko
kumara ay hay men wurti koy der men jeya koy men jibina ak elen jibindu alhamdulillah rabbil alamin kadi say kumara ba kewor yeno kay o wana kadi mura ay der say kumara dokke de e de kewi di ci tiara basir lamin say kumara wi kala ko de nit say kumara hay sa tayi ayal tani ke sum ada di nit yu halati yitte koy berne wonata ada di jogi hen geba ha ci soy ko leli ko dum te jenne yigo fo ci kanno ko resi hore wuji kono wana dum wonduno jitta makka fa ta ko ne la dal kal do joji jitta makka fa ne la dal dum woni ko jita hay kul gol ngula ko dum en hen jeya o jodo ta bo e tan o ummo o wana bo hodi o fokkito yal ta la ni jul wa set yim be ngabbe ha do dum yal te makka fu o yal ta yim kan o wi ta yim be ta rewuno ma ne o wi ta yim be ka aduno men ngam o ta en def tay ma ndeke enen sen dañi fetchaade on hadir sey jimi amad hadir amad hadir jibini madani taal madani taal jibini enen kay de jogi yar gedal manga de do jolle non sey kumar in woti jorne de alhamdulillah rabbil alamin ka ne ka mund ka moje ka gandu do ne himbe gondirte a ala mang mang sonno wondo wonno hande kala garda kama yee jodo cerne hebata ko a jabaaji dum min jettir dum allah neddo fof ad ay fodde mu neddo fof ban jiida fodde ma ene mawde mu hasik ma ta wonko woni taw koy ma woni de taali allah jul da bark la ban la ngor fu wi e en tam ma ka tam jidda banni jidjam hakkuli hawira be ma e mawnira be ma e minira be ma e tentira be ma wi ko dum tan woni do wi ala goddum ni ko jinne hen wi amin ngari salminti e juraade wi juriido non wi juriido kadi yo andu woni koye tamande juraado en wayni ke tamande ma min ngoni haande daccirta min kala min lutto kadi haajuuji amin wi ko ziyar tan addimi wi min ngari amin ngoni almubbi amin ngari juraade cerna amin amin ngari kadi juraade endam amin amin ngari kadi wurtinde endam wi ya andude ko dum tan addimi wi caggal dum amin cel min juudo be fof amin bi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wi yan gandu ko de do fimde do haldo ko de tan addimi wa ala goddum ko jinne hen allahumma salli ala rasulillah min kaden joro wi en gardina gardan den hitande fuf wi ibn sheikh al sheikh bi chernama wi bi chernama wi ko jangul o way tan kon chernama o wayni Cheikh Umar won cierna men. O wi enen ko Cheikh Umar won cierna men. Kanko ne o ko tanum Cheikh Umar. Te ko jom gandal. Ko jom nidi. Ko janki nidi. Kanko yidano e ganda. En e makka. Yo Allah rokko fandindi ami. Rokko en enen kay fandindi ami. Bijahi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Woy fecheri non Ko Allah tan fechat So Allah fechi Allah fecheri kurodi dum mudbiti Woy Allah fechi men Bodo gorko Ender men Ojeya Banyal rum makfuf Ender men tan Tanu Cheikh Umar. Wuni kadi tanum Cheikh Umar. O arti kadi ender men. O bangeji di fof. Amin salmin ma ciar. Amin juruma. Amin nyago ma kam du'aw. Ko suudi e ko fi. Yo Allahum tan hajuma. Amin. Humta kadi hajuji amin. Humta hajuji julbe kal. Kala moje. Aduna. Elaka. Jiyabe Allah jiltono. Jiyabe Allah jiltono.
yo Allah wadan dum wadan amen dum wadan dendangal julbe kal di ngari non sal mindi e juraaji no foti fof min yidi wadde hayso seeda nooden o wi nangi won koy muddi o yen mara fatih salatul fatih labitati gote men kal temetati e sappo e nayi astaghfirullah labinayi astaghfirullah sapp astaghfirullah temetati ya Allah yafe ko fudi e ko feyi e pakko tum garba do fodde ha garba do hadi mum yaade fo ya taw Allah yafe dum bakka fujum haybe garani be kay ya Allah yafe ya tabumin ya fo tendangal maaji men e maabe julu kal bi jay Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfalima bangi jibinande bangi almutagal gummina dumen ngara ha e mada ri on bangi kat in teddi kon ala kulli hal Allah jogi jotti yo Allah yo amin wino ni hanki wi Cheikh Omar so tani ko Cheikh Omar gumman don ngardon do eden jogi jotto enen pop o mi kaldo o yiliya en wayi o yite don en wayi Allah wad o yite don o wesun nako mun taka o bolo tan wonno o wi dum monatan ko tan dawnaaje hono gote men ni o wi tawdo non ko gal jabbal jabbude o wi dum non kambe ne baawa waade jabruddum Allah o wi hayti ne wi kon en teddi gam o wi en yen ngandute ko weltima o wi kadi won goddum ko yente hen wa habra